Bandiraɓe assalamu aleykum. Am nangito. On calminama, on juurama, woni kala inde mum e yettode mum. Ko adi fof ko Salif Sarr haaldata e mon ɗo. O ko Wahabu Ndiaye, ko gorko moƴƴo vraiment. Kadi ko ɗum ɗo ko teddungal ni. Par ce que o oppi o galle makko e ɓesgu makko ari ɗo en weltinde en. Eyyi kadi jooɗi ɗo en hannde ko momti gonɗi. Eyyi momti gonɗi noon ko suwaɓe Sénégal naaɓe e Mauritanie naaɓe e Gambie naaɓe fof ndenti ɗo en Allah waddi ɗumen kawri miijoji hay hunde so wona yo feew. Eyyi ko jokkere enɗam hakkunde amen ko adi e ballodiral e amen e nder communauté momin goni o hamin jogui jinnaɓe tous les temps ene kewna woni kewuji ene jiiɗa balle minen so tawi ɓe gari ɓe kolliri min jaaha min daranoɓe hen min namda hay mbuɗo ko ɗum noon woni ndeɗo fedde mumɓe gondi kadi ko wona ɗum woni activité ji momin yiiɗi daranade kadi wonko min puɗɗino wadde kono ko seeɗa mais ha joni ha yesso ko lawol inchallahu rabbi saabu eɗen mbiya ko dental woni doole wadde kala to dental woni ene hasi ma Allah wood ko rokki ngal ɗon dental wooda ko wawi wadde surtout kadi eɓe pelliti. Eyyi wadde ko salminde on onon yeeɓoɓe e onon momti gonɗi wonɓe ɗo hen woruno mawɗo hen suo hen ɗo ala keccuɗo yimɓe fof giɗiraɓe. Eyyi wadde on calminama onon fof on juurama kadi on mbiyama bisimilla moon e jonde hen kadi ko yidde tan wadde jurmo wuuri bandiraɓe eɗen jogui hettiyankoɓe hannde eɗen jogui yeeɓiyankoɓe wadde hamin weltinira on e oɗo jamma hannde momin goni. Eyyi weltare amen e oɗo jamma kadi hamin mbiya on julmo wuuri kala to mbawɗon wonde ene mbawɗum wonide. Eyyi
jule mo wori Julma wuri ma madukan julma wuri ma Julma wuri ma wasal julma wuri ma Julma wuri ma abla jajo Okay, jawab. Estadi. No, estadi. Asay fini ko sinabiya e mo jima me atu